وأرسله رحمة للعالمين وهداية للمتقين. وأشهد أنه قد بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده وعبد الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فيا إخوة الأعزاء أصحاب الفضيلة العلماء أصحاب السعادة، أيها الحفل الكريم، في هذه الأمسية المباركة وأمام هذه الوجوه النيرة التي تتلألأ إيمانا وكلها شوق إلى معرفة دينها، وفي بيت من بيوت الله وعلى مائدة العلم، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام عنوان للسلام تنطوي على معان سامية: إخاء، حب، وئام، تضامن، وهي تحية أهل الجنة في الجنة، جعلني الله وإياكم من أهلها ومن خالديها. تحيتهم يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله جل في علاه الذي جمعنا في طاعته أن يجمعنا في أعلى جناته، وأن يجعل هذا اللقاء لقاء مباركا ميمونا، وأن يجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Taguɗo nde tagoore fow, kanko tun bajjo, hay gooto wallaali mo. Moƴƴiiɗo e meɗen, waɗi en ɓiɓɓe Adama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en ka mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴori e meɗen neemaaji heewuɗi, limugol anndataa ittiri majji. E hino neema gomɗinal, neema cellal, neema ñaamete e ko yarete e ko ɓornete e ka waalete e ko waɗɗete e ko duncitorte. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Si en limi ɗo neemaaji Allah ɗi wonɗen e neeminorde, ɗi wonɗon e huutorde, en anndataa ittiri majji. No haani non, no neema on ɗuuɗiri wo, yettugol ngol ɗuuɗira non kadi. Ko ɗum woni anngal dullugol. Si goɗɗo waɗanii ma buy, a jarnii mo seeɗa, haray a wonaali neɗɗo wafi. En yetti Allahu moƴƴi e ɗi neemaaji makko e moƴƴere makko, hiɗen seeditoo ko kanko tun rewetee ka goonga, tawa si rewaama nafay, si rewaaka lorray. Ɗen seedano Nelaaɗo men Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib ko jiyaaɗo Allah, wonaa kanko woni Allah, kono ko o nulaaɗo Allah, ko o annabaajo Allah, ko o suɓaaɗo suutaa, ɓurɗo moƴƴude e ɓiɓɓe Adama ɓen fow, mo Allah neliri sabu giggol e hoolaare. Hiɗen seedoo o yottinno ko o nelaa kon, o laaɓani mofte ɗen reedu, o ɓangini, o laɓɓini, o feññini, o ekkiti, o elti, haa diina kan laaɓi, feeñi, timmi, si o faati. Yo Allah juula e makko, juula e sahaabaaɓe ɓen fow, juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina ɗon, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en kadi nder makka. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, e karamokooɓe ɓe Allah moƴƴori muɗum ganndal ɗuuɗungal, toowugol alluwal, mawɓe ɓe Allah waɗi ka nokkuure ɗo, mawɓe gori, e ɓe Allah halfini yeeso ka diina e ka dawla, ɓe Allah tawni ɗo, e denndaangal ɓe Allah moƴƴi e muɗum tawni nde toolannde ɗo, haray on diisinaama. Haray ko tooli men en fow e ndu noddaandu Allahu subhanahu wa ta'ala ndu noddi en ɗo nootiɗen. E haray no wonani mi welo welo moƴƴi nde mi wonata hakkunde men enen ɗo, en fow wasiyondiren ko haana wasiyondireede kon hakkunde julɓe ɓen fii daranagol diina kan, wakkiloo, rewa Allah, laɓɓinana Allah dewe ɗen. Ray ɗe weltani mawɓe nokkure nden ɗo. Nde nokkure ɗo no jeeya e nokkuji ɗi tawata no werni diina l'Islam, werni sunna, werni gandal, werni anduɓe ɓen, tambiti danki. Musidɓe meɗen, ɓe Allah hoɗini ka nokkure ɗo, ɓe Allah moƴƴi e muɗum ha waɗi nde nokkure ɗo, Alaji Misbahu en, en jarni ɓe, weltani ɓe moƴƴi, e moƴƴereji ko Allah woni e rewnde e sookeje maɓɓe, hewta julɓe ɓen, ɓe naftora. No anda ko kamɓe waɗani hoore maɓɓe. Ñande darngal ko ɓe woni wadde ɗo kon fof, goto hendoytako sena kamɓe tun. Ka compte maɓɓe woni yaade, yarata e compte goɗɗo goo. Kono, ɓay nafoore nden ka aduna ga, yimɓe no heɓude, haray ɓe hana jarnede weltane. Musidɗo ma so waɗi ko moƴƴi, hiɗa hani weltanade mo, jarna mo, toro Allah yo Allah tabintinna mo, yo Allah jaɓan mo. Ɓay joni sa tawi kadi mo waɗa ko boni, haray ya ɓitti. Aray no gasa felamo. Idan si tawi so waɗi ko boni a felay mo, so waɗi ko moƴƴi kadi jarnu mo. En jarni ɓe, weltani ɓe kamɓe esiraɓe maɓɓe ɗo, weltani kala wonɗo e daranade ka diina, wakkilano ka diina, woni ko darnani diina kan, ko jawdi makko ndin, ma ko feere makko nden, ma ko gandal makko ngal, ma ko jaahu makko ngu, ma ko laamu makko ngu, ma ko tam makko on, no on tigi waɗiri wo, o yangani ka diina, o darani, hara himo jarna, himo weltana, yen tori Allah yo Allah jaɓan mo, yo Allah o waɗo en fof kurkadu ka diina ɗo. Aray, ɓe suɓaki toɓɓere ko yewten, ɓe wi en waɗu wasaya amma, wasiyeji huɓutuɗi. Ko wonɗen e wasiyede sowno wo sowno. Goɗɗo arata o wonna en ɗo ka diina ko en wonanaka ha hande. Ko andintinnugol en. Neɗɗo noon no hani andintinede de. Sabu so ndaari ɗi publicité ji, on yahi ɗo piiji ko moƴƴinano hare min mi mandaki. Duuɓi 50, 60. Kono ha joni, hara no publicité de. Waɗani publicité fi muɗum. Imma ka panoje, ma ka réseaux sociaux ji, ma ka télé ji, ma ka radio ji. Almuhim, haray no wowlede fi muɗum, andintinne. Awa, hara l'islam on kadi no hana yewtede fi muɗum, waɗane campagne. Kala ko waɗanaka campagne, kala ko waccaka, ko manta, hittata yimɓe ɓen. Haray ko ngal dambugal ɗon, kala subhanahu wa ta'ala, "Fa dhakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Waajo, andintinnu, andintinnu gongol no nafa julɓe ɓen. On tigi anditay. Ko ɗum waɗi Nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o moɓani sahabaɓe makko ɓen, o waajoɓe. Wano Abdullah ibn Mas'ud wirno, "Kana yatakhawwaluna bil maw'idha makhafata sa'amati." Himo daarayno waktuji fodduɗi. O mawɓe men, o waajo men. O sukkintano sowno, sowno. Fi wota men haaɓo. Ɗen anndi hadis Irbad ibn Sariya, al Irbad ibn Sariya, radiyallahu anhu, wonɗo ka Sunanu Tirmidhi, e ka Musnad Imam Ahmad, e ka defte Sunan buy. Hadis selluɗo ken, o wi, "Wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin aw dhata laylatin," fi riwaya, "maw'izatan balighatan wajilat minha al-qulub wa dharafat minha al-uyun. فقلنا: يا رسول الله، فكأنها موعظة مودع، فأوصنا، أو ماذا تعهد بنا، أو ماذا تأمر بنا، أو ماذا تأمرنا؟ قال: عليكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، ولو تأمر عليكم حبشي أو عبد حبشي. إنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ." Oɗo Al-Irbad ibn Sariya, o wi'i, Nelaɗo ñande go o waajike men waaju, waaju hattungu ka, waaju hattanta waajaɗo ɗon. Waaju mawngu, waaju feeñungu, waaju hulɓiniingu. O wi'i, Hakken ko ngun waaju hewtoyi ka ɓerɗe amen nder. Ɓerɗe ɗen fof huli, jooti, maapi, aani. Konnguɗi arɗi e mun ɗin, kambaaji ko woni e nder ton kon. O wi'i gite amen ɗen wulli, mo yiɗaa o, gite mun no ƴaara gonɗi. Kamɓe si ɓe hulɓinanooma, ɓe hulay. Enen fii darngal wowlata yimɓe no jala, no towna koyɗe, no okko akanno. A sikka yaltuɓe sinima. Ma wonɓe ndaarude ballon. Subhanallah. O wi'i men wulli, men aani, men maapi. Men wi'i, "He, Nelaaɗo, ngu waaju no wa'i wa waaju wonɗo e waynaade." Ɓe faami e nder waaju ngun wonde Nelaaɗo hewtii ka o faato. Jon haqqil wonde e o so'ay piiji ɗin, hay si ɗi hewtaali. Ɓe wi'i, "Nelaaɗo, ko honɗum wasiyiɗaa men? Si woni ñande goo tawi a alaa hakkunde amen. Maada ta'ahadu bina?" O wi'i, "Mi yamiri on kulol Allah. Mi yamiri on hulgol Allah. Mi yamiri on ɗoftagol. Ɗoftagol ɓe Allah waɗi yeeso mon ka diina e ka dawla, fannin ɓe yamiraali on yeddugol Allah. Nanee, ɗoftoɗon. Hay si ko jaasuɗo e mooɗon ardinaa yeeso. Nanee, ɗoftoɗon. Ko waɗi si on waɗaali ɗum, bone njano aray." No Allah waɗiri ɓiɓɓe Aadama ɓen, ko bee woɓɓe wona ardiiɓe yeeso, woɓɓe wona wonɓe ɓaawo. Ko ɗowooɓe e ɗoweteeɓe fof feppata. Ɗum no yaadu ndun moƴƴi wo si ɗowoowo on no anndi ka fokkitaa ɗon, no yaarude ka haani yaade ɗon, no yurmaa ɗoweteeɓe ɓen. Tawa kadi ɗoweteeɓe ɓen no nani, no jaɓi, no ɗoftii. Si ɗowoowo on anndaa ka fokkitaa, ma o naɓirii ka unoytee, yaadu ndun ka lannoode mayru o moƴƴataa. Si ɗoweteeɓe ɓen sattinii, salike, mo bee yaarii feere, darike, jaañi, yaadu ndun feewataa. O wi'i, "Nanee, ɗoftoɗon. Hay si ko jaasuɗo waɗaa yeeso mon." O wi'i, "Kala e mon mo Allah pooɗi ngurndan mum, o wuuroyi ko juuti, o yi'ay yeddondiral njanal hakkunde mofte ɗen. O yi'ay feddeeji, feddeeji. O yi'ay partiiji, partiiji. O yi'ay jamaaji, jamaaji ɗi tawata pehe muɗum no serti, ideeji mum no serti, fewtalle mum no serti. Ɗum ɗo ko nawnaare, ɗum ɗo ko ella, kono bee waɗa. Ko honɗum woni lekki kin? O addi ɗon lekki kin kadi. Nelaaɗo addata problème o ronka adde, o yetta ko fii problème o ronka adde solution. Na kanko addata problème o. Kono o anndata problème waɗay, o wowla fii on problème ɗon, o ronka addude solution. O wi'i si ɗum waɗoyi, yimɓe ɓen waɗi pecce pecce ka diina, waɗi feddeeji feddeeji, mo bee jinganii kun muuɗum, mo bee wi'i ko kañum tun jogii goonga, ko kañum tun woni daɗoowo on, ko kañum tun woni malaaɗo on. Ko honno watton? O inni, "Alaykum bi sunnati," mi yamiri on jokkugol sunna an on, "wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, addu alayha bin nawajid." Jokke sunna an e sunna lontotooɓe lan, feewɓe, fewnooɓe ɓen. Sunna Nelaaɗo on e sunna ɓen ɗon serta. Ko ɓen ɗon daroto fi tabintinnugol sunna on, ɓay ko kamɓe lonti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Jokke ɗum, ŋatiron ɗum ñiiƴe ƴakkirɗe ɗen, sabuna aroyay tawa ɗum wela jogaade. Ɗum ɗo, tippugol e ɗum ɗo, o maaku Nelaaɗo ɗo, e ko Nelaaɗo waɗi ɗo, ko wasiɗen tummbondir ɗo, hiɗen wasiyondira. Idan ko honɗum wonɗen e wasiyondirde e nde tolande men ɗo? En wasiyondiri taho hulugol Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko on wasiye Allah wasiyi attiiɓe e sakkitiiɓe. Ko yen hulu Allahu on. Hulugol Allahu subhanahu wa ta'ala na doggol suuɗo. Wona toonugol kuuruwi muɗum, wona waɗugol baafe janɗe. na suddagol suumo, wona ɗannigol ampulji ɗin, na yawgol ka jooli, soroya ka ley pammeji, fof Allah no waawi wadde on tigi ko faala o, emo anndi on tigi, anndi ka on tigi woni ɗon kadi. Hulugol Allah ko ya dogu yaha ka makko. La malja'a wala manja minhu illa ilayhi. A daɗata Allah sina doga fattoɗa Allah. Ko dogugol ɓattomo, yiɗa mo, hula mo, jeeja mo, rewa mo, laɓɓina dewe ɗen, duumo e ko o yamiri kon, rento acca ko haɗi kon. Ko ɗum ɗo woni kulol Allah. En yamodiri ɗum ɗo. En yamodiri janngugol ka diina. Sa faalama gollude hunde, a janngay, annda ko honno nde gollirte. Sa anndaali ko honno hunde nden gerdete, a geriinde, a waɗiinde, tuma annduɓe no ɗum gerdete ari wo, ɓe yiita e ella. Ɗum sikke ala. Kala wo golle ɗe waɗɗa, a janngaali ko honno ɗe waɗirte. A wi tumi ɗo débrouillade. A waɗi. Annduɓe ɓen, sa ɓe ari wo ɓe ne, "Ɗum ɗo nani gerdete." Se yii mo mahaali suudu haa hannde no mahi, en tawa ella no woodi. Mo ekkintinaaka ño'ugol conci, ño'ugol machine, haa hinde wootere, a jonni mo inde ño'e kaftaane. So ño'e kaftaane, mi annda sa waawi wattaade. Ɗon ɗo eɗen anndi fii affaire aduna on kan. Ɗon ɗon en ƴettata piihum meɗen, ɗum faala ɗen gollude, jonnen mo ekkitaaki ɗum, janngaali ɗum, anndana fii ɗum ɗon few. En watta ɗum fes. Sa waawi waɗande hoore ma, a waɗay, kono har ɗa waawi. Sina ɗum a jonnay goɗɗo, hay so sattinani ma prix on. Ko ɗon watton ɗuytu ɓeydu haa fotton, inna moodi waɗanami no moƴƴi. Gollanami haa moƴƴa nani, haala be. A ƴetta conci ma ɗi naɓa jonna bahillojo. A ƴetta jankun tafetekun, ko laɓi, ko wortowal, ko himpaare, ko kaafa. Ƴetta ɗum jonnoya e ño'owo machine. Kala ko watta alanto ene, ko hombo waawi waɗde ɗum ɗo? Ɓeyna ko kaari. On no mérite moƴƴi, mo waawi ɗum. Naɓa jonnama. Kono diina kan, fayda buy no ƴettiri ɗum tun, fina tawa, no, ɗum ɗon na problème. Sikkuɗen noon kan no waawi waɗorde ni tun. Wallahi, ko be janngen diina kan. Wakkiloɗen janngen. Janngugol diina alaa ko ɓuri ɗum ɗon teddude, alaa ko ɓuri ɗum hittude, alaa ko ɓuri ɗum mawnude. Hadis mo jannguɗen, en jannga mo, pay ko fof no hunjimo ɗo. Hadis Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, la sallallahu alaihi wasallam maaki, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Ko ɓuri moƴƴude e mon on fop, onon mofte ɗen fof, onon yimɓe ɓen fop, ko jannguɗo Alqur'ana waawi, yiltino jannginde yimɓe ɓen. Si Nulaaɗo maaki ko oɗo ɓuri moƴƴude, en heɓay goɗɗo goo ɓurɗo on ɗon. Wallahi. Kono fayda en hoolaaki ɗum. Ko ɗum waɗi fayda no jeyaa e yewitaaɓe ɓen wonɗo jannguɗo Qur'an haa waawi no jannginde yimɓe ɓen. Ko ɓuri teddude enen ko marɗo on e lanɗo on. Kono teddinirgol goɗɗo fayda, fii tun imo janngi Qur'ana, imo waawi, imo jannginde kadi yimɓe ɓen. Kono ko ustaas jo. Mo jogi duɗal ɗo. Duɗal. Ustaas jo hooloɗo duɗal tun janngol Alqur'ana janngina, janngol Alqur'ana janngina. Yehi ƴami jiwo. Allah wallu mo hara jon jawdi yaltaali. Ene ko no o gollata? Wo emo jogi duɗal nokku kaare mo jannginde ɗon, jogi ɗon fayɓe. A ƴetta ɓiɗɗo ma jonna ɗon, a hayka ɓiɗɗo ma on. Wallahul musta'an. Jan janngen. Gannde ɗen no ɗuuɗi. Ko ɓuri moƴƴude e gannde ɗen fop ko ganndal diina. Ko ɗum no toon perte alaa, chômage alaa. En jogii buy diplômé. En jogii yaltuɓe faculté de droit, faculté de, ɗum ɗo science politique, ɗum ɗo e ɗum ɗo, e économie, e ingénierie, e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓe jooɗi, jogii diplôme ji maɓɓe, hay huunde marsali. Kono mo janngi Alqur'an, oɗo perdata. Ɓay sa wi alif lam mim, ɗa mari ka compte ma yahi ɗon baraji 30. Sa jangi Suratul Baqara ha ngol gasi, ko jeli ka compte ma, c'est des milliards baraji. Ko haɗi hitta, ko ɓayna dollar. Hara nun si a wi alif lam mim, téléphone sone cek, ndara Ecobank, way $30 yahi toon. A jangi Suratul Baqara, a gayni tun, a ndaroyi message on, a tawi ka compte ma $50,000 no toon. He? Helleti a fowtano ko. A fowtano ko few. Idan en wasiyondiri janngugol. Ganda nafa ɗen fof ko janngen. Janngen métier. On tigi heɓa no wuurira, e hoore teddungal, harana nuɗɗinanagol goɗɗo. Janngen ɗen ɗe wuurude ɗen, ɗe tawata yimɓe no faamondira e majje. Ko français, ko anglais, ko arabe, ko espagnol. Na ella. Kono annde asaasu on ko ɓuri teddude e ganndal kala ko jannga. Wona maths, wona physique, wona ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko janngugol diina ko ɗum ɓuri teddude. Janngu deftere Allah nden e sunna Allah sallallahu alaihi wasallam. En yamiri, en yamoniri ɗon, en wasno ɗum yandi. Tamo inna, no menen men woni mawɓe jooni, men ndaar no pay koy ko janngira. La, an kadi. Mberu mawɗo on no woodi. Mberu suka on no woodi. Mberu paykun kun no woodi. Mberu sonnaajo on no woodi. No annda mawɗo on ko o heɓata kon so o janngi e paykun ko heɓata kon fotata. Kono si yahaama ka caangol ƴoogaama, mo ɓe mberu miran hun kun naɓi kun, o heɓay. No annda no naɓuɗo pele tun. Naɓuɗo bidon hun kun 5 litres, e naɓuɗo 20 litres. Wona si ɓe hebbini, na ara ɗa fotata. Kono noon wiyete mo ɓe ƴoogoyi, mo ɓe heɓi mberu mum. Wakkilo jannga. Ko fanni o ko fanni. Wakkilo anon fa ɓen kadi jannga. Sahaabaaɓe goo ko fuɗɗori janngugol, ko ɓe duuɓi 50, 60. Ko fewndo ɓe naati l'islam. Ɓe wakkili, ɓe janngi. Ɓe jogii hunjiiɓe Qur'aana, ɓe fuɗɗi hunjagol Qur'aana ko ɓe duuɓi 40. Ɗon ɓe fuɗɗi. Ɓe hunji Qur'aana nde ɓowri yo. Ɓe jogii hunjiiɓe Qur'aana, honto ɓe hunji? Ko Paris. Amiiru maɓɓe on, ko Paris ɗon o hunji Alqur'aan. Ko yaarno wonde e ɓeynguure muɗum. Si ko décision, ko wakkilaare, ko courage, ko waɗugol ɗum e programme ji muɗum. Kono so ayni ko tuma heɓuɗaa waktu mo alaa haaju o, ko on tuma ti janngata, heɓataa ganda. Iyo, an wakkilɗen jannge. Si ɗum feƴƴi, ko ɗum heedi ɗon, gollitirgol ko janngi kon. Fuɗɗori taw sellingol tawhiidi on, finde nden. Ko neɗɗo waɗanta Allahu subhanahu wa ta'ala, fii yo Allah weltano mo, yo Allah malnu mo, alaa wasi o wootinɗinni Allah, o laɓɓinani Allah dewe. Alaa waɗa. Alaa ko welata mo ɗum. Ko ɗum waɗi ɗon, si a raati ɗon, ko lutti kon fuu nafata. Si on tigi heɓaali tawhiid, o wootinaali Allah, o waɗani Allah shirk, o maydi on shirk, ɗin fop ko hewta shirku kon. On tigi mayda e mo ngara o tuubaali. No maaya, hay si ko wonki o wari e hoore tembete, o wari julɗo e hoore tembete, ko selli kon, so o maayi, hay so o tuubaali, himo tahta al mashi'a, e ley koddori e Allah. So o tuubi, tuubu e makko on no jaɓee. Ko Abdullah ibn Abbas tun wi, lundi ɗum. Si o yari beere haa o, taa ko beere nde woni sabu makko, Allah no yaafoo mo. So o waɗi zina, Allah no yaafoo. Ko woni o yaafataa ko, ko si on tigi maydi e shirk. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna." O tabintinni gomɗinal ngal, o tabintinani ɓe wonde ko ɓe julɓe kono ɓe shirkay. O wi ko heewi kon e yimɓe wonata, wiyata ko julɓe. Tawa kadi ko ɓe julɓe, sina cenku ngoy ɓe shirkude. Shirku on, dewal Allah, ngal Allah tun hertori, sa ƴetti ngal a jonni goɗɗo ma goɗɗum haray, ɗon ngon a waɗi shirku. Hay siɗa juulude, hay siɗa hoorude, hay siɗa hajjude, hay siɗa zakkude. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam no rentini moƴƴi telen ɗon, ko ɗum waɗi goɗɗo wiino, si Allahu e ma jaɓi, si Allah e Nelaaɗo jaɓi, mi waɗay hunde kaari. Nelaaɗo maaki, "Ataj'aluni lillahi niddan?" A waɗay min e Allah ko men gootum, ko men kafuɓe? A shirkindinay lan e Allah? Qul ma sha Allahu wahdahu, wi Allah tun so jaɓi. O maaki, "Man halafa bi ghayri Allahi faqad ashraka." Mo wondiri ko wona Allah haray o shirki. Ko Nelaaɗo maaki ɗum, mo wondiri an, a juuli, a hoori, a hajji, a zakki, a wondiri ko wona Allah, ɗon haray waɗi shirk. Nelaaɗo maaki. E goɗɗi go, e goɗɗi go. Rentoɗen, annden taw ko honɗum woni shirk. Dogen non shirku on, fottoɗen mo few. En wasiyondiri ɗum. Si a anndaali non ko woni shirku, a waɗay shirku, tawa aɗa sikka ɗum na shirku. Arɗa no Allah dandu en bone shirku. Arɗa jokki ɗum. Wona ko welata yimɓe ɓen. Ko welata yimɓe ɓen, ɓuri ɗuɗde yimɓe ɓen. Ko welata ɓe, ko ya mantuɓe tun. Wiya wi onon ɗo, alhamdulillahi, onon ɗo ko tongi o naatugol aljanna o, ko on mayde. Allahu akbar, iski. Ko ɗum welata yimɓe ɓen. Yimɓe ɓen yiɗa wowlanede ellaaji maɓɓe ɗin. Non ko tabi'a neɗɗo. Ɗum yiɗa wowlanede ellaaji mum. Ko ɗum waɗi, si wowlama fi shirk ma bid'a, haray barmeji ɗin memminama. Ko muynutugol. Ko ɗum ɓe annabaɓe, ko ɗum ɓe wonno problème hakkunde maɓɓe e yimɓe maɓɓe. Hay maɓɓe en wi ɓe, ɓe ko feetuɓe, ɓe ko mbilaaɓe, ɓe ko mbileeɓe, ɓe ko ɗum ɗo, ɓe ko ɗum ɗo. Sina ɗum Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, ado o neleede, o yottina nelal ngal. Hari koyde ko Muhammadul Amin. Muhammadu hoolaaɗo. Ɗen anndi o danduno mawqif. Gere, fokkutuɗo, hulɓiniiɗo. Ɓay ɓe liɓi suudu Kaaba no ɓe fuɗɗike no mahutude, ɓe aroy haa ka hayre ɓaleere nde kadi watte ɗon. Gorol ɓe inni menen ko menen heɓata ngal teddungal ɗo. Poɗonira mo ɓe inni menen ko menen. Ɗum ɗo menen ko menen ko geɓal amen ni. Haa kaafaaje ƴetta. Fokkiti hibbugol ƴiiƴam. Goɗɗo e maɓɓe inni min miɗo proposande en ɗo solution. Ngal dambugal ɗo, kala attiɗo naatirde ɗo, ɓorde ka sonkuɗen ɗo, habboɗen, ndaaren. Kala attiɗo naatugol ɗo, landoɗen mo, o ñaawana en ɗo ko hombo haani waɗde nde hayre kadi haani ɗon ka place mayre. En fof jaɓen. En fotti, ɓe inni en fotti. Naatirɗo ɗo wo, ko on ɗon lantoɗen. Ko o wi wo, en fof en woni ɓaawo ɗum. Tun Nelaaɗo yaltiti. Ɓe inni wala. Hoolaaɗo on ari. En yetti Allah. Oɗo ko o wi wo, en anndi, en jarriboraama fenaande. O addi solution. O wi, o ƴetti wudere makko nden, waanaare makko nden, o weƴƴiti. O inni ƴette hayre nden tumbon ɗo, ɓe tumbi ɗo. Gorol kaari on are jogoron ɗo, soɓɓundu ɗo. Onon kadi are jogoron ɗo. Onon kadi jogore ɗo. Onon kadi jogore ɗo. Mo ɓe heɓi geɓal. O wi towne. Ɓe fof ɓe towni. Haa hewti fewndo ka nde waaloto ɗo. O ƴetti nde sookeje makko, o place nde. Gere waali. Wona hoolaare. Kono ɓay o inni, o noddi ɓe fof, o inni, are bappankaari seene ɗo, bappankaari seene ɗo, yaayankaari seene ɗo. O noddi ɓe fof, gorol makko ngol, "Ya Safiya, ya fulan, ya fulan, are ɗo." O wi, "Rewe Allah gooto. Yeeso Allah mi waawana hay gooto e mum hay fus. Ko ɗum Abu Lahabi, ko bappa makko. O wi, "Tabban laka, li hadha jama'tana." Allah halkima, ko fii ɗum mooɓanɗa men. Ko bonnere tan, ko ɗum alaa ko wonna men sina ɗum. Mooɓa men sabu ɗum ɗo, haala mere ha. Ayi. Jooni, ko ɗum ɗo woni, haa jooni ɗo, haa ñande darngal ngal dari. Koni, mo faalaka tawhid o, sa woli fi tawhid haray a waɗi essence ka yiite. Ko ñawu. Kono en wasondiri, laɓɓen ngol Allah deɓal. Ndaare. Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, hadis mo Abu Hurairah filli. "Man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi dakhala al-jannah." Mo wi'i ngol konngol ɗo, "La ilaha illa Allah." Hara khalisan min qalbi. Tawa noon ko goonga de, o gollitira ko on la ilaha illa Allah o wi'i kon. Reweteeɗo alaa si wonaa Allah. Ka yiɗugol mo, ka rewgol mo, ka yowitagol e hoore makko, ka tanƴinorgol mo, ka ɗaɓɓirgol mo malal, ɗaɓɓirgol mo keɓal, ɗaɓɓirgol mo daɗal, fow kanko tun. On tigi maayi e hoore ɗum, lamaaki o naata e aljanna. E riwaya goo, o wi, "Wa in zana wa saraka." Hay si o jeeni, hay si o wujji. En wasoniri ɗum, laɓɓinangol Allah ɗen dewe ɗen kadi. "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddina." Yimɓe ɓen yamiraaka sina yo ɓe rew Allah, ɓe laɓɓinan Allah dewe ɗen. Laɓɓinangol Allah ngol, si a laɓɓinal Allah waɗi yiingo, ko shirku to soko. Arriya'u wa shirkul asghar. Laaɗo maaki, "Innama akhfa ma akhafu alaykum shirkul asghar." Ko mi ɓuri hulande on, on fop, ko hulɓini kon fof, ko mi ɓuri on hulande, ko o shirku to soko. O wi, shirku to soko on ko yiingo. Nokku o inni o, woy shirku to soko no suuɗi, no metti yiide, yi'ugol ñuungi ɓalewi, wongi e hayre ɓaleere, e tumbere jemma. Yi'ugol ngin ɗon no weli fii ɓuri yi'ugol nooneeji shirku to soko goo. Na ko weli fii. Ko ɗum waɗi Alhasan al-Basri, o wi'ayno, o inni, "Wonki an kin fop, wonki an kin, ko mi gerdi e makkin fop, mi fooliki haa heddi laɓɓinangol Allah. Wonde mi liɓaki, wonde ki liɓanmi." Goɗɗo goo landa, o inni, "Ene ko fii honɗum laɓɓinangol Allah no sattani wonki?" O inni, "Ko ɓay wonki ki mara ɗon geɓal." Hono welata wonki ko manteede? Ye, Alhaji Kaare ko ɗum waɗi. Ye, no ko ɓe geri kon. Allahu akbar. Ɓuri on ala, eyi on si o fuɗɗike ɗo waɗde khutba, on si o fuɗɗike janngugol, wayta wona yo on ko ɗum welata wonki. Ko mantegol. Ɓuri ka, ɓuri ma ala on tigi toona balaaji. Si tawi noon a laɓɓinani Allah, ɗum no fof hara hakkitande ma ala. Ɗum welata wonki ki. Idan laɓɓinan, etoɗen, laɓɓinanen Allah denndaangal ko wonɗen e waɗde. Konnguɗi e kuuɗe, annden ɗo dewal, ko waɗɗangal, ko neeɓuɗangal waɗde, ko ngal ƴettan ma zaman wo, ko ngal tampin ma ɓanndu ndun wo, ko finansuɗa ko ɗuuɗi wo, si laɓɓinangol Allah ala ton, Allah ala haaju. Nano maaki. Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i, hadis qudsi, "Man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghayri, taraktuhu wa shirkahu." Mo golli golle, o kafidi golle ɗe o golli ɗen, o kafidimmi e goɗɗum goo. O waɗani lan koy, miɗo yokki ton geɓal. Kono o waɗi goɗɗum goo kadi ton geɓal, mi acciday mo e ko o kafidimmi ko, mi muññoto mi. Si Allah muññike dewal, ko hombo yoɓete? Ko Allah tun woni yoɓoowo ñande darngal. Patron ko gooto pet. Si on ɗon yoɓaali ma, aray joddi alaa. Allahu musta'an. Si ɗum feƴƴi, alayna bi ada'il fara'id. E yamondiri waɗugol farillaaji ɗin. Ta. Ari hadisu qudsi selluɗo. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu allati yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yabsuru bihi, wa yadahu allati yabtashu biha, wa rijlahu allati tamshi biha. Wa la in sa'alani la u'tiyannahu, wa la in ista'adhani la u'idhannahu, faman aada li waliyan faqad aadhantuhu bil bil harbi, aw kama warada fil khabar. Nelaaɗo maaki, o filli daalol Allah. O wi'i wo Allah subhanahu wa ta'ala no daali, maa no wi'i. Allah wi'i, maa Allah daali, fof ko gootum. Jiyaaɗo an on ɓattoraali lan huunde ko welatan mi hewti si o waɗi ko mi farli e makko kon taw. Farillaaji ɗin. Ko ɗin atti. Farillaaji ɗin ka julde ko wagutuuji ɗin jowi e juma on. Ka zakka, ko jawdi ndin si ndi timmi, ko ittante zakka, zakka on. Hajju ngun ko nde wootere. Wano non, waɗugol farillaaji ɗin ko ɗum ɓurani Allah. O wi jiyaaɗo on sertano so gayni waɗde farillaaji ɗin. Himo ɓattoranmi kadi waɗugol naafilooji ɗin, sunnaaji ɗin. Kala farilla, on noone ɗon haray sunna makko no woodi. Ka hajju, arano ngun ko farilla, sa wattoy ɗimmum ko sunna, sa watti tammum ko sunna. Julde nden, ɗi waktuuji joyi sa gayni ɗi, haray waktu ɓe no mari ton, fayda no mari sunnaaji. Fana ado muɗum no naafe, ɓaawo mum no naafe. Alansara ado mum no naafe, futuro ɓaawo mum no naafe, geeƴe ɓaawo mum no naafe, ɗon e jemma on fof, subaka ado mum no naafe. Ka korka, si suumaye on feƴƴi, ko ɗum woni farilla. Jeego juldaandu hoorugol ɗum ko naafe. Hoorugol e nder 10 arano on e donkin no moƴƴi, ko naafe. Hoorugol jom bente e nder mayru ndu fof ko naafe. No tentini ñande 9, ñande 10. Hoorugol tenen e alkamisa ko naafe. Hoorugol ñalawmaaji daneeji ɗin, 13, 14, 15 lewru be ko naafe. Ɗum noon kadi no jogii naafe muɗum feere. Ka jawdi, zakka on ko farilla, sadakaaji ɗin ko naafe. Idan on tigi serta no ɓattora Allah ɗin naafilooji. Allah wi haa mi yiɗa mo. Haa Allah ƴetta on tigi njaatigi, ƴetta mo welde. Ɗum Jibril, hadis no ari, si Allah yiɗi jiyaaɗo on, o nodda Jibril, o inna Jibril, ari, Jibril ara. Allah wiya mo, kaari miɗo yiɗi mo, an kadi yiɗu mo nani, o inna mi yiɗi mo. Jibril nodda ka asamawji, he, he, acca hakke jente, malaika e fof heɗo. Allah no yiɗi kaari, yiɗe mo nani. Goɗɗo wiɗa yiɗata mo, fof yiɗa mo. Fa yaktubu Allahu lahu al-qabula fil ardi. Allah waɗana mo, wona jaɓanteeɗo ka leydi. Yimɓe ɗen ka yiɗa mo. Si Allah yiɗi on tigi tun, no annda neɗɗo heɓata fof tawa 100% no yiɗi mo. Kono o heɓa yiɗɓe, yiɓɓe buy. Si yiɓɓe ɓuri ayɓe, haray on tigi yetti Allah. Idan, ko honno watta haa Allah yiɗa on tigi? Waɗugol farillaaji ɗin, watta sunnaaji ɗin, laɓɓinana Allah ko woni e waɗde kon. Hara na waɗirgol fii tun yo wi'eɗaa ma yo wi'eɗaa. Idan Allah wi, si mi yiɗii mo non, mi waɗana mo honɗum? O wi, "Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi." Mi wonana mo noppi makko ɗin. Mi wona gite makko ɗen. Mi wona juuɗe makko ɗen. Mi wona koyɗe makko ɗen. Bi ma'ana, ɗee ɗoo tere makko ɗe o yeddiraynoo mi, mi hiwana mo ɗee ɗoo, tawa ɗee ɗoo ko yo yettiran ɗe. Tawa hannde kadi gite ɗen ko ndaarata kon ko ko welata Allah. Noppi ɗin ko heɗotoo ko ko welata Allah. Ɗenngal ngal ko wowlata kon ko ko welata Allah. Juuɗe ɗen ko memata kon ko ko welata Allah. Koyɗe ɗen ka yaata ton ko ko welata Allah. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Oo ɗoo non, Allah wondi, wallahi, o si o torike lan, mi okkay mo. Si o moolike lan, mi danday mo. Mo añii giɗo an, haray min e makko min déclari guerre, min tokki guerre." Idan, ko wasiyodirɗen, ko wakkilagol waɗa farillaaji ɗin moƴƴi, haa ɗi lawla, haa ɗi moƴƴa, haa no haaniri non. Farilla bee janngo annda ko honno o waɗirte, ko honno juulirte. E to annda ɗum wona technicien jo julde. Tawa kala ka nde paaniɗa waawi depaanude. Kala ɓay wonde seytaane ukkoto ma naɓira haqqille ma nokku goo, haa falja ka julde. Wonde salmina ka salmintaano, jooɗɗaa ka ɗon ka jooɗaade, immoɗaa ka ɗon a jooɗaade, yeggitaa ko janngaynoɗaa, ko janngaynoɗaa ɗa jannga ɗum nokku. Kono hara si tawi ya janngi, ya anndi no gerdetee, ɗum a automatiquement, ka ɗuman ɗa laawa, a wattay ɗa. Moƴƴina haa moƴƴa. Kono si a anndaa, si a yaha a paanoyi, ko ɓe nodda mécanicien. Sifa, si on tigi anndaa, a jooɗike ka duwano ka jooɗeede. A innaama subhanallahi. Ma a immike ka duwanɗaa jooɗaade, a wiyaama subhanallahi. A paani koto. Sifa ko mawɓe goo heɓuno. Ka tawi arano, ɓe yeggiti, ɓe immi. Ɓe dari tun, ɓe wi subhanallahi. Ɓe haayi, ɓe haayi, ɓe mbeldini gite, ɓe tawi men fof meɗen jooɗi. Ɓe fokkiti jooɗagol tun, men sikki ara ɓe alaa jooɗa, men immi. Meɗen immaade ɓe jooɗaade. Ɓe jooɗi tun, tawi men fof men dari kadi, men inni subhanallahi. Ɓe mbeldini gite, ɓe tawi ɗo kadi fof no dari. Ɓe hawti ɓe inni, mi waɗa non honno? Mi waɗa honno? Ay, min julde nde moƴƴinta. Yani, eto annda farillaaji ɗin, annda suumaye ko honno hoorirte. Honno bonnata korka? Honno woni farillaaji korka? Si a hajjo e annda ko honno hajjirte, ko honno woni tugaale hajju ɗen, honno woni waɗɗiɗi hajju ɗin, honno woni bonnayɗi hajju ɗin, rentinteeɗi ɗin. Wa halumma jarra, wano non non, wano non non. Watta non sunnaaji ɗin hoore ɗon, haray a woni malaaɗo. Etoɗen wakkiluɗen waɗen ɗum. Si ɗum feƴƴi, rentoɗen e haqqeeji yimɓe ɓen. Anndi, fiya daɗu lette, heɓa aljanna, ko be waɗa waɗeteeɗi ɗin, woɗoɗa waɗeteeɗi ɗin, toroɗa Allah, Allah watta yurmeende mum nden hoore ɗon timmintinane naata aljanna daɗa yiite. Waɗugol waɗeteeɗi ɗin tun gaynata. Si a waɗi waɗeteeɗi ɗin, a woɗaaki waɗeteeɗi ɗin, waɗeteeɗi ɗin ñaamay waɗaaɗi ɗin. No wayi wa wakkiliiɗo no ƴoogoyde, no addude, kono ko e fiifaaru yulndu o ne waylude. Ko o neeɓi ƴoogude o adda o wayla, o ndaaroyay o tawa, ay huunde alaa ton. Heɓe addunoo ɗo goɗɗum ka telefonji, saa'i goo mi hawrondiri goɗɗo hollimmi fii ñoore, ño'oowo. Ɓe waɗi honɗum? Ɓe joɗɗini brouette. Ino njaareendi ndin ɗo. O yi'a no peelude, o waɗa ka brouette. O peela, o waɗa tun, o huccoya to tun, goɗɗo kadi peela itta. O yi'a no peelude no wattude, o yi'a no peelude no ittude. O jokka ɗon, o jokka ɗon, haa o ɓanto en yo ndaaro, o tawa huunde alaa ton. Ko misal ɓe addi fii ñoore, wonde iɗa wakkilaade e gollude, kono mo wonɗa e ño'ude on, mo wonɗa e tampinde on, mo wonɗa e lorrude on, ko on wonɗa e gollande. Fof no yaade ton, no transférade yaara ton. Idan rentoɗen haqqeeji ɗi. Nelaaɗo men maaki, sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Man kanat alayhi mazlamatun min akhihi falyastahillahu minha min al-an, qabla an la yakuna dirhamun wala dinar. In kanat lahu hasanatun ukhidhat li akhihi aw li sahibihi. Wa in lam takun lahu hasanatun ukhidhat sayyi'atu sahibihi aw akhihi faturihat alayhi thumma turiha fi nnar." Aw kama warada fil athar. Nelaaɗo maaki ñande goo sahaabaaɓe ɓen o inni, "Hey, kala e mon marɗo tooñe hun, kun tooñi goɗɗo, kala e mooɗon tooñuɗo goɗɗo, mo jogani goɗɗo haqqeehu, yo eto o regila ɗum jooni, falyastahillahu, yo toro mo yaafuyee jooni, maa o yoɓita jooni, ɓe regila ɗo, ɓe waynondira gasa fes. Ado hewtugol ñallal ngal tawata mbuuɗu alaa nden ñande, wonaa franc CFA, wonaa dollar, wonaa euro, wonaa franc Guinée. Ko honɗum haray woni ton? Ko si mo mari moƴƴi, ɗin moƴƴi ƴettee jonnee mo o tooñunoo on. Si o maraa moƴƴi, bonɗi mo o tooñunoo on ƴettee embere ko o tooñi mo kon addee wattee e hoore makko, hibbee e hoore makko, o ƴettee o hibboyee ka yiite. Hadis muflis, hadis goɗɗo goo, Nelaaɗo maaki ene, "Manil muflisu indakum?" Ko hombo woni yaaɗo faillite, yani perduɗo few? Perdi as élestek fof. Ko hombo onon kontuɗon ɗum? Ɓe wi, "Man la dirhama lahu wala dinar." Komo mara mbu, mara mbe, mara mbuuɗi, mara jawdi keye, mara mbuuɗi espèce. Oɗo, oɗo woni perɗo ka amen. Ɓe wi oɗo si o ƴami o hokkataake, si o wowli heɗataake, so yamiri waɗataake, so haɗi accataake. Nanen ko oɗo woni yaaɗo fayti ka amen. Laaɗo maaki, "Awa acce no mi yeeto yaaɗo fayti ka Allah ñande darngal." O wi ko aro, "Wa indahu hasanatun kal jibal." Himo mari moƴƴi no pelle pelle moƴƴi. No ko wi, o ara himo jogii julde buy, himo jogii korka buy. O linti ɗon moƴƴi buy buy. Lakin zalama hadha, wa daraba hadha, wa safaka dama hadha, wa akala mala hadha. Fa ya'khudhu hadha min hasanatihi, wa hadha min hasanatihi, wa hadha min hasanatihi, hatta idha lam yabqa shay'un min hasanatihi, ukhizat sayyi'atu fa turihat alayhi, thumma turiha fi an-nar, aw kama jaa. O maaki, ka Allah non ñande darngal yaaɗo fayt, ko mo tawata o ardi e moƴƴi buy, kono himo tooñi yimɓe buy. Himo yenni oɗo, himo ño'i oɗo, himo piyi oɗo, himo barmini oɗo, himo hibbi ƴiiƴan oɗo, himo ñaami jawle oɗo, himo waddidiri oɗo e oɗo, himo ɓisi oɗa, himo waɗi oɗa, himo waɗi, himo waɗi, himo waɗi. Buy. Ɓen fof ara daro saffino, mo ɓe ƴetta e moƴƴi makko ɗin embere ko o tooñuno ɗum kon. Haa moƴƴi ɗi lanna few, tawa ɓe o tooñi ɓe lannaali. Malaika ɓe inna Allah moƴƴi makko ɗin lanni, ɓe o jogani ɓe lannaali. Honno watte? Allah yamira ɓe yo ɓe ƴettu e bonɗi ɓen ɓe o jogani, ɓe o tooñuno, embere mo be ko o tooñuno ɗum, ƴetta e bonɗi maɓɓe ɗin adda watta e hoore makko. Ɓay ñande darngal, si a ɓeydana baraji, a mali. Si a ɗuytana bakkatu, a mali. O ɗum ɗon fof ƴette agge e hoore makko, bugi ka yiite. No gasa o heɓoya bakkatuji ɗi kanko hari o waɗaali. No gasa rondoye toon ɓe o bakkatuji tawa ko dorogo. Kanko ngurdam makko fof o ñamano dorogo. Ma ko zina, tawa kanko zina, waɗano zina. Tawa ko nguyka, tawa kanko o wujjano. Watte hoore makko. Idan wattanen yila rentoɗen haqqeji ɗin. Haqqe Allah on, kanko emo muñño. Ha torike Allah yo yaafo mo, o yaafoto mo. Kono haqqe yimɓe ɓen ko si ɓe muññike. Kono sakkitorten, o jogo ko jikku moƴƴo. No jeeya e ko julɓe ɓe mankira hannde, jogagol jikku moƴƴo. E reenaare hulgol maapo, kañum ko woni e waɗde kon e boneeji. Har ɗum no yoni ɗum, edi ɗaɓɓitugol boneeji yimɓe ɓen. Ɗum no mankiri julɓe ɓen hannde. Moƴƴi non. Shi'na am abayna. Jaɓuɗen ma saliɗen. Se ndaari yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe law no ɓe wa'unoono. Ka jikkuji moƴƴi. Ka rentagol, maapagol, aana fii kañum ko woni e bonnude kon, hara ɗum no yoni ɗum. E ɗi wiƴƴitagol ko yimɓe goo bonni. En taway shattana ma baynana. No woɗɗondiri moƴƴi non. Jogoɗen jikku moƴƴo. Jikku moƴƴo. Yankinaare ko e jikku moƴƴo jeya. Goongugol ko wowlata kon tawol tafenaade fes ko e jikku moƴƴo jeya. Laaɓangol yimɓe hara jogaaki ngañaneedi few ka ɓernde muɗum ko e jikku moƴƴo jeya. Alwafa'u, timminangol goɗɗo giggol ma aadi, qirritanagol jom moƴƴere, moƴƴere makko nden, ɗum ko e jikkuji moƴƴi ɗin jeya. Okkugol moƴƴereeji mun ɗin, tawa ko waawi nafude kon fof wuddirta, ko ganndal wuddirta, ko jawdi wuddirta, ko doole ɓanndu wuddirta, ko pehe moƴƴe wuddirta. Jogagol boneeji mun ɗin hara ɗi hewtaali yimɓe ɓen, ko e jikku moƴƴo jeya. Etoɗen jogoɗen jikkuji moƴƴi. Ɗen anndi, woodi woɓɓe wula ɗum, "E, ɓen no moƴƴi jikku. Goɗɗo wiyataake on ko fenoowo, inne mo moƴƴi jikku. Maa ko gujjo, mo moƴƴi jikku. Maa ko gañalo, mo moƴƴi jikku. Jogoɗen jikkuji moƴƴi. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, ko goɗɗo watta golleeji moƴƴi kon peesoye ñande darngal, alaa ko teddi e golleeji moƴƴi ɗin hewti jogagol jikku moƴƴo. O maaki kadi fayin ka hollugo en jikku moƴƴo no moƴƴi. O maaki, onon fof ko ɓurata mi ɓattoyaade ñande darngal, ko ɓurata mi welde, ko mi ɓuri yiɗude, ko ɓurɗo mo moƴƴude jikkuji ɗin. "Inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni manzila yawmal qiyama ahasinukum akhlaqan." Ɗum ɗo yoni ko neɗɗo moƴƴinira jikku muɗum. Wongol takko Nelaaɗo. Ande wongol takko lamɓe ɓen ɗo, ɗum ko teddungal. Si jooɗaama ka tirbine, ɓe inni, lanɗo on inni, "An ara wona takko ga. Iwo toon, onon ko ga wona toon. Ar won takko an ɗo." Tawa kameraaji ɗin fewta an toon holla on. Nde ñande sa hewti fayda haray, ya tippo, a sikka ya ka koode wonɗa e ɗuɗɗoyaade. Hakken ko weltiɗa. No, mi yiwno on ka RTC. Ne, on yiino men ne? Alhamdulillahi. Watti on tigi yawno, mi yaa ɗon tun ɓe inni mi yo mi ɓatto. Ɗum ɗo ko neɗɗo waɗo wa ma. Ɓattagol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñande darngal. Ɗum ko teddungal. Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum ɗo o mantiri Nelaaɗo. O wi, "Wa innaka la ala khuluqin azim." An Muhammad, wallahi, hiɗa e jikku mawɗo. Nene men Aisha landa, ko honno wonno jikku Nelaaɗo mo Allah mantiri mo on? O inni, "Kana khuluquhul Qur'an." Jikku makko on ko Alqur'an. Si Alqur'an inni yo waɗu, o waɗa. Si Alqur'an inni yo accu, o acca. No ɗuuɗi fii ɓure jikku moƴƴo. Jogoɗen jikku moƴƴo. Jogoɗo reenaare. Wara. Ko ɗum ɗo mankiri en buy. Ko min ko maapagol an ko wonɗa e bonnude kon. Harana munnugol gite mum ɗen, ellaaji mum ɗin woni e ɗaɓɓutugol ellaaji yimɓe ɓen. Kaari ko ni way, kaari ko ni way, kaari ko ni way. Ko ɗum e yimɓe moƴƴuɓe naane ɓe haa. Goɗɗo ari no ño'a musiɗɗo muɗum. Kaari no waɗi huunde kaari, no waɗi huunde kaari, no waɗi huunde kaari. O wi'ay mo, o wi, "Anta, hal ghazawta ar-Rum?" Qala, "La." "Ghazawta al-Faris?" "La." "Ghazawta kadha wa kadha?" Qala, "La." Qala, "Ya subhanallah, salimat minka ar-Rum wal Farisu wal Qaysaru wa kadha wa kadha, wa lam yaslam minka akhuka al-muslim." O wi, "Ɓee ɗo heeferɓe ɓe o linti ɗo fof, ɓee ɗo fof, ɓee ɗo ɓe hisi, ɓee ɗo a wowlaali fii ɓee ɗo fes. Ɓee ɗo fof daɗii ɗenngal maa ngal, daɗii ñoore maa nden, daɗii boneeji maa ɗi." Tawa julɗo siɗɗo maa waawaali daɗude boneeji maa ɗi, ɗenngal maa ngal. An a ronku ka naɓira ɗenngal maa sina e hoore musiɗɗo maa julɗo. A ronku ɗaɓɓitaa, wiƴƴitoɗaa ayibaaji mum sina musiɗɗo maa julɗo. Hawni on kamɓe ɗum, hay no tiiɗi e maɓɓe. Enen ñoogol yimɓe, ɗum fayda ko faakiha, yani ko ɗum woni raisin o, ko ɗum woni, yani pomme, ko ɗum woni leemunne, ko ɗum woni mango. Kaari no waɗi huunde kaari, e fof welto. Nden haray wattane fondu muraadu moƴƴuru, wonen hulooɓe Allah, wonen jiyaaɓe Allah, moƴƴuɓe, yankiniiɓe. Rewooɓe Allah, laɓɓinana Allah dewe, haray en mali. Rewiren Allah e hoore ala basiratin. Hara ɗen anndi ko wonɗen e waɗde ko na hottagol. Hottagol jooni ko woni o, iskin, alhamdulillahi. Cippine bari ko ɓe maaki kon. Ɗum ɗon tun. Hannde wowlooɓe ɓen ɗuuɗi. Si tawi a mara hay huunde an ko eɓɓira, yani ko mesirira piiji ɗin. Non, kara han yoolo yara ronkata yooleede. Yo ronka yoolaade, yoolude ma. Haray on acca hakke yewtere nden, nde juuti, nde yuɓɓaaki. Kono Allah no anndi, kanko subhanahu wa ta'ala, mi faandaaki si wonaa ko moƴƴi. In aradtu illa al islaha ma stata'tu. Wa ma tawfiqi illa billah. O gasa ko min wowluɗo on ɓuri hatonjinde e ka haala. Gasa ko min ɓuri lo'ude. E ko linta ɗo ko fof edi on. Wono ko wasiye, wona charte yo taw hara a waɗi, si wasiyoɗa, fii kala ko ɗum ɓuri moƴƴude. Hara en tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗu en julɓe moƴƴuɓe. No Allah mooɓiri en ɗo ni, yo Allah mooɓu en ka aljanna ɓurɗo towde. Denndanangal faljereeji ko faljuɗen, yo Allahu yaafo en. Denndanangal moƴƴereeji e dewe ko waɗɗen kon, torki Allah yo Allahu jaɓan en. Torki Allah yo Allah waɗu en malaaɓe, Allah waɗu en naatayɓe aljanna. Allah waɗu barke e ɗi nokkuuli, waɗa barke e hoɗuɓe e ɗi nokkuuli. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu nokkuure nden ɗo e jolɓol ko yonnanto julɓe ɓen, jolɓol l'islam. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu yaafan en mawɓe men ardiiɓe ɓen, siccinooɓe ɗi nokkuuli, wuuruɓe ɓen, yo Allah pooɗu balɗe maɓɓe ɗen, arsika en fof battane moƴƴe. Jazakumullahu khairan wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Haray en jarnii karamoko meɗen, yewtere nden laaɓi, faami ko labaama. Wallahi, fotanaa ɗum ɗo. Koye kontin ɗo nun haa juuta wela. Kono ɓay programme ji ɗin fof ko happaa ɗum. Haray, si tawii no woodi lande seeɗa, ɗiɗi maa tati, ƴetten ɗum ɗon, inchallahu taala. Ɓay ɗo alaa ko waɗen taaliq, hay fus, en annditine tun toɓɓe ɗe ɓe yewtuɗen. Ɓe yewti en ɗo toɓɓe jeɗɗi. Toɓɓere aranere nden, ɓe yewti en fi taqwallahi azza wa jal, wondema ko en hulu Allah subhanahu wa ta'ala. Annditen hulugol mo ngol kanko Allah subhanahu wa ta'ala, hinaa dogugol mo, bal ko ɓattagol mo, waɗa ko o wi'i kon, acca ko o haɗi kon. Toɓɓere ɗimmere nden, ɓe wasiyi en janngugol kaa ɗoo diina, wondema neɗɗo on o waawataa nafude hay fus ka diina makko ɗoo, si woni o janngaali. Amma si o janngi, aray o waaway nafude, o nafitore kadi bi iznillahi ta'ala. Aray toɓɓere tammere nden, ɓe wasiyi en, yen gollitiri kadi ko jannguɗen kon. Si on tigi janngi, o faami, beru ko o waawi woo, ko fanɗi o, ko fanɗi, o eto, o gollitira ɗum ɗon, hara o welsindaaki. E toɓɓere nayaɓere nden, ɓe wasiyii en, yen laɓɓinan Allah subhanahu wa ta'ala golle ɗen fuu. Accen yiingo, accen waɗugol fii yen mante. Jama no yiɗi ɗum moƴƴa, wonki no yiɗi ɗum moƴƴa non. Haray toɓɓere jowaɓere nden ɓe wasiyii en, yen tottu farillaaji ɗin fuu, hoorugol ngol, juulugol ngol, waɗugol hajju si on tigi heɓii feere. On tigi watta ɗon non naafilaaji ɗin, haa si Allah subhanahu wa ta'ala hiɗii mo ɓawto waɗde moƴƴuɗi yamiraaɗi waɗɗiiɗi ɗin. Hannde kadi Allah subhanahu wa ta'ala hiɗay mo, mantoray mo, mantora mo kadi yeeso malaika makko ɓen. Haray ila ɗon kanko neɗɗanke on kala ko waɗi ko welta Allah. Hewtugol ɗum ɗon non hinaa ko weli fii Allah hewtike ko meɗen e ɗum ɗon. Haray toɓɓere jeegaɓere nden ɓe wasiyii en kadi, yen wattan hiila hulen haqqeeji musiɓɓe meɗen ɓen. Neɗɗo tawa waɗu meeti e makko on ko yanugol tun e jamaa on. Kanko tun woni moƴƴuɗo, hedditiiɓe fof no waɗi faljere. Haray ɗum ɗon no ñaama moƴƴereeji makko ɗin, no hulɓinori. Yawmal qiyaama o aroyay tawa bakkaatuuji buy ɗi o bonna o anndaa fii mum. Ɓe sifori ɗo non, wano yargol beere, wano boneeji bus. Ɗin fawee e hoore makko sabu ko wonno e tukkude musiɓɓe makko ka leydi ɗo. Haray Allah dandu en ɗum kadi. Toɓɓere jeɗɗaɓere nden e sakkitiinde nden ɓe wasiyii en, yen heɓu jikkuuji moƴƴi. At-tahalli bil khuluqil hasan. Ɗen anndi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, piiji buy feƴƴi e maɓɓe. Ko Qur'aana ko sifaa kon e sunna, kono ko ɓe mantiraa kon, ko wonde maɓɓe mari jikku moƴƴo. Haray wowlugol goonga, waɗugol ko wi'aa kon, hunnugol aadi, tottugol ko haldaa kon fof, ɗum ɗo no jeyaa jikkuuji moƴƴi. On tigi eto tabita e ɗum ɗo, toro Allah. O eto, o waawa wonki makko kin. Sey woni al Imam Hasan al Basri rahimahullahu ta'ala, o inni o gerday e wonki makko kin haa wonde ki foola mo, wonde o foolaki, fii yo tabutu e ko moƴƴi kon, hara naa fii goɗɗo goo waɗiri. Haray itte sikka enen hedditi ɓen fewndo ɗo, tawo ɓen hay si a wowlaali innde on tigi nden jarnoɗaa mo, haray no woodi ko mankani mo. Wonki no yiɗi ɗum, Allah dandu en ɗum. Ɓe sakkatori du'anagol en, toranagol en Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah mooɓindir en no mooɓindir en ɗo ni yawmal qiyaama. O naada en aljanna, o yaafo ardiiɓe meɗen ɓen, o hawrindina en ko moƴƴi kon, e ko laaɓi kon, e ko dagii kon. Wa hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray so tawi no woodi lannde ko yiɗen ko ɗiɗi maa tati, ƴetten ɗum ɗon, inchallah. Tawi. Naam. Wa aleykum salam. Wonde si tawi salaatu jam'i waɗaama, gaynaama geeƴe ɗen, watta ɗon safeeji ɗi kañum imaamu ko jamaa fof. Tawi no sella, tawi minen ka juulirde amen, ɗum no waɗee. Gila suumayee feƴƴi, waɗaama haa woɓɓe wonde ɓe feƴƴinaa mi juulna, ɓe fuɗɗii nde wootere paykun ngoo tawi mi woni Konaakiri. O ari, ɓay mi waɗi ɗum nde wootere, rento dey tawi mi sinci ɗo bidi'a. Ko mi anndaa fii, mi anndaa sariya mum, min ne awa. Lawan tawi, min on mi seeɗi, kono imaamu on kañum continue. Haray ko kaalande ɗum. E kino kay kam ndondi fii na'i. Wano aada Pullo Fuuta ko ɓuri heewde, ka boobo jibinaa o, ɓe inna oɗo ɓe inniri mo ngee nagge ɗo. Haa ɓiɓɓe ɗuuɗa. Jooni noon woɓɓe goo ko mum kon barka. Woɓɓe goo ronka ɗuuɗude. Woɓɓe goo kadi e mawɓe ɓen ñooƴoro nokku ngootu, si haajuuji yanii, ɗumannoo ɗon. Woɓɓe goo soggane yaha. Jooni noon si hewtii ndondi, si mawɓe ɓen feƴƴinii, mo kala deƴƴita ɗon. Ko honno ɗon noon hara ñaawoore ɗum? Haray ko ɗiɗo ɗiɗi mari ko mi lanndoo. Shukran. Barakallahu fiikum. Anndi lanndal maɓɓe aranal ngal ko waɗugol shafe witiri on, julde jamaa. So tawi renndinaama hakkunde futuro e geeƴe, fii haray kamɓe ka ɓe woni julde ɗon, almaami on o continuay si o gaynii geeƴe ɗen, ɓe juuli futuro, ɓe gaynii, ɓe watti geeƴe, ɓe gaynii, o continuay ɗon, waɗa shafe witiri, juula ɗiɗi salmina, watta wootere salmina. Haray taw si ɗum no hawrondiri e sawaaba. Min ko mi anndi ko, ɗum no hawrondira e sawaaba, hawrondira e sunna. O anndi julde ko dewal. Dewal noon, ani ko rewugol, ya rew batte ka Nelaaɗo rewnoo ɗon. Julde no woodi ko tawata ko yo mooɓondire, almaami waɗee, juulee. No woodi ko mo bee waɗan hoore mum. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam, naafilooji ɗin, shafe e witiri, tabitaali e makko wonde o julnii ɓe jama, ɓe salmina geeƴe, o wattana ɓe ɗon kadi shafe e witiri on julde jama. E sahaaba ɓen, ka suumayee, ɓe waɗi, si ɓe gaynii naafe, ɓe watta ɗon shafe e witiri. Almaami on jokkita, jokkindira ɗon, waɗa shafe e witiri. Ɓe juula shafe e witiri, julde jama ka suumayee, ka naafe. Ɗo no tabiti, madama sahaaba ɓen waɗi, khulafa'u rashidun waɗi, tawi bi mahdari min as-sahaba, ɗum ɗo wonti fa asba kal ijma. Woni ko fotta ɗum ɗon no newna. Kono e naafilooji nii tun, e waktuuji luttuɗi ɗin, hara na suumayee, mi yi'aali min on, wonaa sahaaba ɓen, wonaa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka waɗi shafi on e witiri on, almaami waɗi jama. Ko tawata ɓe waɗi almaami kon en waɗay. Ko ɓe waɗaali almaami, mo bee juulani hoore mum feere, ko mo bee juulu feere. Ko pellet, hiɓe ɓuri en anndugol diina. Ɗum ɗon sikke wo alaa e ɗum. Sahaabaaɓe Nelaaɗo, e taabi'ina en, e taabi'i taabi'ina en, e almaamiiɓe heeduɓe ɗon, ɓee no ɓuri en enen fewndiiɓe ɗoo ɓen anndugol diina. Few. Ko ɗum waɗi ko wonaano diina on fewndo maɓɓe, wonataa diina ɗo hannde kadi. No haray ko yo yimɓe ɓen yo ɓe accu ɗum, kono noon no metta neɗɗo haa wi'egol yo accu ko woowi waɗde. Ko heedi ɗon, ko o wi'i ɗo lanndal makko ngal jooni, e woɓɓe no aadori, si ɓe jibinanaama boobo, ɓe toɓɓana mo nagge. Maanaa, ɓe wi'a ngee ɗoo, ko kanko ɓe inniri mo ngee ɗoo. Inniri mo nawde makko ɗum ɓe hirsata ka denna bo. Inniri mo, bi maanaa ɓe okki mo ngee ɗoo. Ɓe ndaara si mo moƴƴi hoore, so moƴƴa hoore. Jooni noon, yimɓe innira nge maaya, maa nge wujje. Jooni, mawɓe makko ɓen, ben makko en no heddori seeɗaaji e yumma makko, kañum kadi no mari seeɗaaji. Tun ben makko maaya. Jooni noon ɗii na'i, ɓe kafa e ɓe fow ronugol e nagge oɗaange okkano barki ngen. O sappi ɗon kadi wonde mawɓe goo ko yettesooɓe. Ko on ɗum ɓe watta, si ko baataajo on jibini, on ɗon ɓe toɗɗanoo mo nagge. Si ko bootaaɗo on jibini, ɗum ɗon wowlataake, maa ɓe ina ko baali. Jooni noon, yarli haray ɓiɓɓe baataajo on, si ɗin ɗon ɗi barki, e ɓiɓɓe bootaaɗo on kam waɗanaaka. Si mawɗo on maayoyi, haray ɓiɓɓe ɓen fof kafay ɗiɗa. Ko adii kon taho, ɓurdindingol ɓiɓɓe ɓen no harmi ka dokkal. Nelaaɗo maaki, "Ittaqullaha wa adilu bayna awladikum." Hulee Allah, fonnon ɓiɓɓe mon ɓen, nunɗon ka senndangol ɓiɓɓe mon ɓen. Bashir ben Nu'man, o arno tawi Nelaaɗo, o wi, "Nelaaɗo, miɗo faalaa waɗde ma ɗo seede. O ɓiɗɗo an ɗo Nu'man, miɗo okki mo ɗo jardin. Haray miɗo faalaa yo wonanan seede." Nelaaɗo maaki, "Ko oɗo tun marɗaa ɓiɗɗo?" O inni, "Oye, la mari ɓiɓɓe goo." O wi, "Ɓe fof ɓe heɓi sifa ɗum?" O inni, "Oye." O inni, "Tooñe ɗo seedinde goɗɗo." O tabitini wonde ko tooñe, o jaɓaali seedagol. Ɗum holli wonde ɗum dagaaki, ɓurdingol ɓiɓɓe no harmi. Kono jooni so okki ɓe fof foti, si baaba okki ɓiɗɗo muuɗum, hara ɓiɗɗo on jeyi. No woodi masala wiyete i'tisar, jaɓutugol ko okki ɓiɗɗo mum, ɗum wiyete i'tisar. Masala on kam fiqhu wiyete i'tisar. No dagi, kono si o jaɓitaali, waɗaali i'tisar, haa o maayi, haray ɓiɗɗo on ko kanko jeyi kon ko okkaa ɗon. Si tawii ɓe fof ɓe okkano sifa ɗum, ɓeya ko mum ko boni rew, koddori Allah rewi hoore muɗum, kamɓe tun. Oɗa ko kanko tun jeyi, si naara okkor goɗɗo, kanko tun jeyi. Ɗum ɗon naa ko ronete, puisque yaltino e baabiraawo, yaltini ɗum e jeyal muɗum few, wonti jeyal oɗa. Haray ko ko baabiraawo on acci, ko beru ko acci kon, ko ɗin ɗon ɓe kafi, ɗin ɗon ɓe senndata. Si tawii ko o okkuno woɓɓe, o acci woɓɓe, en hakkide mo e Allah toon. Si tawii okkano ɓen hendino, ɗum ɗon haray ngal dokkal ɗon ko ɓuri selde konngol karamokooɓe ɓen, wonde haray dokkal ngal, ngal siiñete, o accido e Allah, nde Allah, nde malaykaaɓe no pooɗa mo tappa, haray enen en alaa ɗon. Kono haray okkaaɗo on ko kanko jeyi. Si tawii ɓe fof ɓe heɓuno, ko woni ɓeeɗa barkinanaaka, no wiɗen non haray o tooñaano. Ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗiri non, ɗum haray okkanoo ɗon kori ɗuuɗi o ko kanko tun jeyi. Kono ko no anndintinten ɗon, ɓay ko ndondi, fii ndondi o addi ɗo. No jeyaa e ellaaji jaaliiɗi ka men gaa, anngal senndirgol ndondi ndin no shari'a on wiiri non. Waɗira tun faale. Nokkeeli buy, haanuɓe ɓen henndataako. Haanuɓe henndaade ɓen henndataako, ko ɓe haanaa henndaade ɓen henndotoo. E waɗe misal. Goɗɗo maaya, o acca sonnaajo e paykoy booboy, wano paykon gorun e deyun. Paykoy booboy. Njanun kun, ko kun duuɓi 5, kun makko kun duuɓi 2. E misal. E sonna makko. Tawa o mara neene, o mara baaba. Kono o mari neene gooto, baaba gootooɓe. Awa, o acca jawdi. O acca na'i, o acca dammi, o acca gese, o acca cuntuuji. Neene gooto, baaba gooto makko, e miñiraa makko, mo inna no falta njombutude sonnaajo on. O inna mi wakkilaaki. Tawa si o ronay ɗon, o rona. Ɓe rarno ɓe yaltina mo, kanko e ɓikkoy koy. Ɓe ƴettanay ɗi fof, ɓe ko jawdi, ko jawdi nene gooto amen. Ka, nokkeeli buy ko non wayi. Ɓe ñaama fof. Nde payko kon yanɗoya tawa fusi ala hannde kadi. Tawa bappiraaɓe mum ɓe ñaamino jawdi mum ndin fof. E hoore ɓen bappiraaɓe ɗum, ɓe mara hay fus, hay sunne lunne, ko ɓe wiyata kon, hay sunne lunne, ɓe mara e jawdi nene gooto maɓɓe. Ɓay nene gooto maɓɓe no acci ɓikkun gorun ko kun fandi o. Ko ɗum Rahbi wi, "Wa tasqutul ikhwatu bil banina wa bil abil adna kama ruwina." Ɗon ɗo koye wattanina, ɗon ko ella go'o. Ɗimmun ɗum, rewɓe ɓen woni ko sonnaajo, moodi mum maayi, ma ko sonnaajo mo ben mum maayi, ma banndiraaɓe, ɓe jaɓataa e yeɗude ɓe jawdi ndi naɓortaake ndi. Ka gese, ka cuntuuji, ka leɗɗe, ka cuuɗi, ɗum ɓe heɓataa fes. Ɓe na o jombaama o yahi, o heɓiray ka moodi makko ton. Ma ɓay ko jombeteeɗo yaha, en waɗantaama ɗum ɗo. Leydi naɓortaake. La ilaha illallah. Ɗum no heewi ka. Ɓe na si tawi ko conci, ɓe yeɗa ɓe seeɗa, ma si ko mbuuɗi, ɓe yeɗa ɓe seeɗa, ma si tawi ko na'i, ma dammi, wonde ɓe waɗana ɓe seeɗa, ɓe toɓɓa ɓe ɗon seeɗa. Kono ko tawata yaadataake e mum kon, ɓe wiya non o heɓata. Ya akhi, leydi, jooni woɓɓe no sooda leydi France, aron to addaga, woɓɓe no darndi Sénégal. Leydi wona be naɓora. Ko an jeyi, an anndi sa faala a yeeyitay, sa faala a darnay, sa faala a luɓay, sa faala a luwinay. Wona obligatoire be on tigi jawdi ma ndin fof ko a ƴettu naɓora. Fii ɓe naɓorta, si ɓe jomboyama nokku goo, ɓe waawi jeyde ko wona ɗon. Si ɓe faala, kono ɓe faala ɓe gerdata, ɓe faala ɓe yeeyita, ɓe yeeyita mo ɓe faala o. Ya subhanallah. Senndugol jawdi mayɗo, Allah subhanahu wa ta'ala acciraali hay nelaaɗo. Ko kanko tigi senndi. Fawqa sab'a samawati. Dow. O wi oɗo ko ɗum heɓata, o ko ɗum heɓata, o sino ɗon o heɓata. Si oɗo no ɗon, oɗo pottinay mo naɓa. Ko kanko waɗi fof, o regili fof. Wi'en enen ɗum wattaake. Subhanallah, no hulɓini moƴƴi non. Wallahi yimɓe no ñaamude haqqeeji ko heewi, en torki Allah dandu e ñaamugol haqqe. Wa billahi tawfiq. Lanndal aro nanngol suddiiɗo lanndi wondema o jogii kawtagge. Jooni noon, si tawii kawtagge makko on alaa ɗon, haray yarli balɗe ɗe tawata hino haanunoo ko kawtagge makko on jeyi ɗe. Si tawii kawtagge on alaa ɗon, no daganoo duhiiɗo yawgol waala ka suudu kawtal makko ɓaaɗo alaa ɗon? Sonnaajo lanndi ko ɓe sonnaaɓe ɗiɗo siinirɓe. Jooni noon, hiɓe senndi ñalaaɗe ɗen. Si wonii sonnaajo goo alaa ɗon, ɗen ñalaaɗe makko ɗe o moodi makko duwano waaloyaade ka makko, yarli no dagii ka o waaloya e ɗen ɗon on ka sonnaajo wonɗo ɗon on. Ii, taw yaw o wona ka doombi e ñemete woni, o acca ka sonnaajo makko on woni ɗon. Sinaa non aray barki kin, aray ki hibbi nden ñande. Ko wonɗo ɗon o accu, taw mi gaynaali. A anndi ɗo ko ñaaki mi memmi. Sonnaajo, wattanen ɗon fondo moƴƴi. Sonnaajo so yahi nokku goo, woni ka mawɓe makko, woni ko nokku goo ko haajuuji, tawa ko haaju makko kanko, kono moodi makko newnanii mo. Innen o yahi peera koto makko, ma peera miñan makko, ma mo yaade hiwroyo mawɓe makko ɓen, ma mo yaade hiwroyo faatunde no waɗi ka maɓɓe. O waynike moodi makko, moodi makko wi mi newni. O mara ñalaande. Haa ñande o arti. Yoɓititaake kadi. Ko waɗi ko kanko hayki hakke makko. Kanko ƴetti hakke makko, o mondi, an mondi bugi ka buruure. Min faalaaka. Tawi. Ɗo ñande o artoy wo, ko ɗum ɗa fof X, ɗum ɗa fof montama, waɗama delete. Ande kadi ko yo tokke ka wonno ɗon law. Si tawi ko moodi makko immini mo e haaju mum, tawi be o waaloya toon, tawa nden ñande ko kanko duwano waaleede ka mum, yo moodi makko waalu ka siina makko, kono nden ñalaande so arti, moodi makko yoɓay. On yii fargo on? Eyo. Bi maana sonnaajo on, si ko kanko bonni haqqe makko on, yoɓutugol alaa. Si ko moodi makko bonni haqqe makko on, O yoɓitay. Na yo moodi makko yahu waaloya dey ka no chambre vide. Yo waalo ka o ga, kono si o woni ɗon balɗe ɗiɗi, yen sonnaajo wonoto balɗe ɗiɗi. O waali ɗen balɗe ɗiɗi makko, o waali ka sonnaajo oya ga. Balɗe ɗiɗi, si ko balɗe ɗiɗi ɓe sendiri, so ari o waala e balɗe nayi ka oya, so fuɗɗo artude ka oɗa. Haray o yoɓitiimo ko o, kanko bonnuno haqqe makko, kanko modibbo. En faami ɗon? Tawi. Abbe taw. Landal ɗimmal ngal ko sonnaajo lanndi wonde si tawi mo sowi, o yiyay ƴiiƴam. Ƴiiƴam ɗi haray tawi ɗan ɗon, no waawa wonde hara ko fiilaye ka hara sonnaajo sowiiɗo fiilotaako. Sonnaajo on ɗo lanndi o, sonnaajo kanko so sowike o yiyay ƴiiƴam. Ko sowiiɗo o yiya ƴiiƴam. Yarli sonnaajo sowiiɗo si yii ƴiiƴam, haray an ƴiiƴam ko fiilayru kontete. Ko selli ko e konnguɗi karamokooɓe ɓen kontaaki fiilayru. Maalikiyankooɓe ɓen non e Shafi'iyankooɓe goo no yaari wonde ɗum ko fiilayru. Wano Maalikiyankooɓe ɓen no konti ɗon, si on tigi heɓii lebbi 6, o fayda o fiiloto balɗe 20. Sifaano ɗum. Kono non naa ko selli. Sonnaajo sowiiɗo, so yii tun ƴiiƴam, ko ƴiiƴam ñaw. Yo yaw yiide docteur jon kisan. Ɗan ɗon hatta o juula, hatta o hoora, si tawi ko fewndo korka, hatta o yiida e moodi makko. Ɗan ɗon kontataake ƴiiƴam fiilayru, ko kontete ko ƴiiƴam ñaw, ko ƴiiƴam sonsagol. Wa billahi tawfiq. Ɓeeɗa toon no sooke o. Naam. Min ko mi ko fii o anniye ka julde. Yalli neɗɗo on o anniyoto so habbira kaa ko ɗum o habbi so anniyoto julde. Ɓeeɗo ko lanndi anniye on ka julde. Sa faalama juulugo, ko fewndo nde anniyotoɗaa? Ko tuma habbirɗaa non anniyoɗaa? Kaa ko ya anniyo non si habbiraa? Ko ya anniyo si habbiraa, parce que habbiraa ngon ko e nder julde nden jeyaa. Ko moƴƴi, kono hara no hiɓɓondiri. Fiɓaa anniyo on tun habbiraa. Ko ɗum waɗi ɗo anniye on woɓɓe no naadiri mo nder daakhil maahiya. Woɓɓe wattiri mo ɓaawo. Wattiri mo ɓaawo, ɓe waɗi mo shart. Wattiri ɓe mo nder, ɓe waɗi mo ruknu ma fard. Wala kullin ko yon tigi anniyo non o habbira, kono mo waawi naɓudude. Ɓay, si o habbiri o anniyaaki, haray habbira ngon ɗon, ngo kontaaka ka nder julde, e ngon ɗon le ko ngo farilla, maa ko ngo ruknu. Wa billahi tawfiq. Landal gootal. Gorko ngo landi ɗo, wondema sonna makko jibini, ka balɗe 7 tawi o heɓi dammol ngol. Jooni noon, esera makko ɓen waɗi pression, exige ndaw innu ka balɗe 7 ɗon, ko balɗe on. Lebbi 7. Balɗe 7. Balɗe 7. Ena emo jooni, jonte ɗiɗi. Jonte ɗiɗi. Nayi. Donc, est-ce que ɗum ɗon no selli? E ɓeeɗo ko landi ko gorko sonnaajo makko on jibina. E nder balɗe 7 ɗen, o heɓa dammol. Ko waɗira, wo hirsana boobo on, ko waɗira denna boobo on. Kono esiraaɓe makko ina nono ɗo no faaɗi jooni waɗen jonte ɗiɗi. Ɓe waɗan pression haa ɓe naɓa ka jonte ɗiɗi. Balno haa ɓe feƴƴina jonte ɗiɗi. Ɓen noon menen ɓe men iwa Fuuta, menen men ɗumanaaki, men préparaaki ga, men waɗaali, men wattiraali ni. Parce que ɗum noon ko nganto fii feƴƴingol ka balɗe 7, naɓa ka balɗe 14. Na nganto few. Kono, si on tigi waɗaali ɗum, no gasa on na ɓe jaɓita ɓeyngu makko. E piiji ɗin ƴetti aadaaji goo, lunndiiɗi sharia. Nelaaɗo ko maaki ko ñande 7, yu'aqqu anhu yawma sabi'ihi. O innete ñande 7 makko on. Kono en yiɗi, en tellement ko yiɗugol lunndagol Nelaaɗo jokka aada, hay si piiji ɗin fof, c'est possible. Ɓe naɓira mi jooni, mais waɗen jonte ɗiɗi, anndi, waɗen jonte ɗiɗi. Ɓe jooto men, e waɗa jonte ɗiɗi, waɗen jonte ɗiɗi. Taw na nganto, na nganto woningo ka baaba boobo on, na ka neene boobo on, na ka esiraaɓe. Ɓen to jooni waɗen jonte ɗiɗi, anndi. Ma ɓe adda nganto hoy, fuu fala fuu hoy. E to ma, no ɓay haray, no wi'a nde ñande ko manifestation, ma ko grève, ma ani ɗo faaɗi ma, jooni ɓay haray no ɓatti ɗo dimanche on, jooni waɗen ka dimanche. Menen Conakry jooni fayda ɓe faalama artirde haajuuji ɗi fof e dimanche. A innde boobo. No miɗo huli haa hay surroygol fure, tawa innu jooni mayɗo woɗo si tawi on tigi wona e dimanche o surrataake. Isa ɗum ɗo wona nganto. Esiraaɓe ɓen taɓe waɗ ɗum, tayen jaɓu lundagol maaku Nelaaɗo fii tun faaleeji men ɗin. Jooni, wona obligatoire waɗugol defugol, waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo, waɗa poca pocaare, adda walisiije, ɗum walisiwal neene boobo on, walisiwal boobo on, e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum obligatoire, yaa hita ɗum ɗo lundini sunna. Torki Allah yo Allah yiɗin en o sunna, o arsiken kadi gollitirgol mo. Naam, bisimilla. Haray ko aaden e moodi mum, ɓay o ƴettii mo, ɓe woni haa ɓe ɓiɓɓe ɗiɗo maa tato. Sonnaajo on tigi ɓay o murti, o wontude ka maɓɓe. O heɓoyi non ton boobo goo. Oui. Bon, ɓay o heɓoyi non boobo on no woni haa neeɓi seeɗa, wano duuɓi 2, duuɓi 3. Maɓɓe yiitintini ɓe, moƴƴintini hakkunde maɓɓe. Taw sonnaajo on arti, mo wondi ɗon e kum paykun. O woni paykun kun e tumbere payre makko ɗen. Ko est-ce que newugol ɗon janna mo Qur'aana waɗa piiji fof, wano ɓeeɗa ɗon, ko no waɗi? Ɓee ɗoo ko ɓe lanndii ɗoo ko sonnaajo e moodi muɗum, ɓe wondi haa ɓe heɓidi jiidodi ɓiɓɓe. Sonnaajo on pargiti tun, murti, yahi ka mawɓe mum, ɓe jooɗoroy ton. O jooɗi ton haa o heɓoyi. O heɓoyi ɓikkun nguru ton fattu. Woni duuɓi. Mawɓe ɓen yewti, ɓe eti haa ɓe moƴƴintinni hakkunde sonnaajo on e moodi mum. Sonnaajo on arti ka moodi mum, artidi e kun ɓikkun fattuhu. Yarli no sella ka gorko on jogoda sonnaajo on e kun ɓikkun fattuhun, ne'a kun, ne'ida kun e ɓiɓɓe mum, ɓi halalɓe ɓen. Janngina kun, dankoo kun, hii no sella. Anndi banu Adama ko danketeeɗo. Ko heewi kon, ɓen na mo rondike lekki, o rondoto ko ki fiini kon. Ka. Ɓay mo jogi neene ɓikkun kun. Kara o ronkata jogorde ɓikkun kun kadi. Puisque ɓikkun kun, ɓe heɓinɗo debbo on, wonaa on woni baaba makko, ka haqiiqa. Na o jonitaake kun few. Jooni ko kanko du'a dankaade ɓikkun kun, kanko haani dankaade ɓikkun kun ɗon. Ko woni yo anndi yimɓe ɓen kun wonaa ɓikkun makko. So o maayi, kun ronataa mo, si kun maayi, o ronataa kun. Wota muufu maafa waɗɗon tun, fankee ɗon tun. Ñande o maayoyi, kankun kadi kun saafo kun inna ko beŋa. Kun ronay. Kono si naa ɗum, yo danko kun ella alaa e muɗum. Haray mi tanƴini noon e nder toon ɗo. Waɗu toon. Tawi, mumkin ƴetten oɗo to, naam. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. أهلا. معلش، ممكن أشرح شوية؟ اتفضل بالعربية. الدكتور تفضل بالمسألة، مسألة الظالم، يعني، أن يوم القيامة سوف يتم أخذ من حسنات الظالم لدفع للمظلوم. فهذه المسألة مهمة جدا، لأنه أنا بالنسبة للفهم مرتبط بمسألة الدين أيضا. فسؤالي هو، يعني، في واحد ظالم وظلم شخص من مكان ولمدة طويلة، وبعدين ندم عن ظلمه، ويريد أن يراجع عما ظلم فيه. ففي الحقيقة هو أدرك أن الشخص الذي ظلمه قد توفي أو ضاع منه معلومات، ليس عنده معلومات ذلك الشخص. فالآن هو ندم ويريد أن يراجع قبل يوم القيامة، لأن هناك أكبر. فالآن سؤال، ماذا ينبغي أن يقوم؟ أيوة، بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. من كانت عليه مظلمة لأخيه ومات الشخص. ممكن فلان. تفهم؟ ما هي مشكلة. طيب. أنا أسمع. تسمع؟ أيوة. Aywa, oɗo ko lanndi, o jooni goɗɗo tooña goɗɗo. Imma o ñawlo, kanko ari ko ñamaande, ñamaande na tooñe. Kono jooni ara o ñawlo goɗɗo, on mo o ñawli maaya. O faale non yoɓugol, o ara o tawa on ɗo maayino, mo ñawli on. Maa o wujjuno mo. Maa o jattuno mo jawdi. Wonoya non o niisa. O inna, "Hee, mi nani docteur en no waajo ɗum ɗo ko problème. Accu mi yaha mi ɗaɓɓita o, mi yoɓita mo. O yaha o tawoya maayino. Ma o ronka anndude hannde kadi on ko honto, ko arnooɗo ɗo gollugol, o wujji mo ma, o jatti mo ma, o gollini mo, o yoɓaali mo, on yahiino, ko honto o jeyaa, ko Guinée Bissau, ko Sénégal, ko Sierra Leone, o anndaa, hannde kadi jurol majji few, o anndaa hoore gaara nde. Ko taƴa majjaajo non, honno o watta? Si tawi on tigi no anndi ka siɓɓe oya woni, ko yaa o jonna siɓɓe makko ɓen, ronayɓe ɓen. A, miɗo ñawlinoo ben mooɗon. Mi waawaano yoɓude haa ɓe faatike e hino ɗo. Miɗo wujjunoo ben mon. Jooni non ben mon faatike, ko dammol mi wujjunoo e hino kol. Gasi. Miɗo jattunoo ɓe huunde kaari, miɗo detununoo ɓe huunde kaari. Awa e hino, ɓe ƴetta lanni. Alhamdulillahi. Ɗo addal haqqa ila ahli, ila ma yumkin. Hada ma yumkin. Ko ɗum ɗo waawata wonde. Jooni noon si o anndaa few, pirin pon conka oya woniri, o anndaa siɗɗo makko, o anndaa hay fus, honno watta? Yo ƴettu embere ɗum o waɗa sadaka. O jonna miskin ɓen, o inna Allah, ɗum ɗo baraaji ɗin naɓu ka compte kaarijo. Mo mi ñawlino, mi yoɓaali on, maa mo mi wujjino, maa mo mi jattuno on. Torike ma Allah ɗo mi halfiniima. Hewtinoy, Allah hewtinoy. Ko ɗum wonti watta. Hada ma yumkin, aqsa ma yumkin an yaf'alahu. Ha? Fahimta jayyidan? Allah yubarik fik. Naktafi bi hadha al-qadri, inshallah. Allah yubarik fik.